jam gena wali fini wete men nyande mawde nogasi ɗiɗi duujal ujunde nogasi jeegom ina hawre joytas ujunere temen nayi capannayi jeeɗiɗi fergo min goyimi ko hooram ngam mi anda janngam holto wattinta gurdamam ko adide ene yetto maydam so ene woɗɗi walla ene ɓadi fo ko kumpam mi anda ko woni saram sabu miɗi yiya tagaɗo hono am mo ala ko ɓurmi e tagodam wona doole wona darndam waɗa sanga mi hoolo cellal e doolam mi sikka ko min waɗani ɗum hooram ngam yiide mo sellani saram mi yawo ɗum ngam ŋakkere cellal no am mi horo ɓedde haalam kongi musɗi cifatoɗi gonka tagaɗo hono am hande nde beydumi e hooram durnumi miijo e ɗam gurdamam ko ɗum waɗi goymi tan ko hooram ngam goram janngo so tawi wonko heɓi kam mbiɗa wawi ñawde mi jotto e doolam tawa hay ummade mi wawana hooram walla so ŋakki gotel e terɗam ñande wumi gitam wofɗi koyɗam walla so wayli hakkille ceermi e sago nenam holi fo no jogormi wurdude e o aduna ngomijo woɗɗi ha ɗeɓi jiiɓade hakkillam mbiɗa yelo joomam wotomi lorlu wondiɓam tawde komi jahowo yo newo tan kala nde yonti yadam kuɗol lamtoro sal abdoul togsel mo ndulumaji demɓe e dande basaydo alsammo mulli fulɓe duɗal pular murtude joob yo jaam ñallu ñallene nder heen